Mi faala. Enen wone ga. Ani happo mi ɗo tati o. Ga wone ga. Ɓay on fuɗɗi goɗɗo, goɗɗo jokki ɗum tan. Wala fanko. Lan duwani ma, sanni waɗa needi. Ko mi ne'u ma to. Hara ton no yaade. Waɗa needi. Waɗa needi. Kono ni, est-ce que ɓay laamin ɓe accay mo? Wala ɓara. Nene o. Aliou Baba, waytana min ko garta sen mi jempima. Nene o. Ala mara ala. Nene. Ah, awa ɗo si ɗa yettima min ɗo abba. Min ni ba gonɗi taw jottin, taw jottin simɓe gonɗi ka. Mahi. Mi aroya joni nene. Laisse comme ça. Ça y est, Allah jonni ma en a gagnike. Yo, tu vas nous représenter. Sache que ko en fo yaade. En tant que je suis dans ton cœur, innu lan takkol ma. Yalla, acci ni wullugo. Sa wulli vraiment. Lamarana. Lamarana. Tu veux qu'on aille ensemble? Oui. Mi prometti ma. Ça ira un jour. Mi annda ko nakkire goo tan tigi ɗeɗaande. Sabu abbum jonne o téléphone ɗo, o ko ɗo woni ɗum gollirɗo. O piisa wonɗo toon. Min mi noddete tuma be. Min mi ronkata ga ko mi nodda ɗo. Sa yehi, fi Allah. Golle ma ɗe. Jande ma nde. Fi Allah. Mi wertino mi janga, mi golla. Min ɓe no haddina. Fi Allah. Sa yehi fi Allah taw kippoyo e haala gooto. Wali omo dalilan ɗo goɗɗo ko wona ko parce que depuis anki mi yaalanno, ɓeɗo mi watan wonde ko maɓɓe. Ɓe ni ñanno e leer kala ko yaltude, sude yaltude ɓe nene yaltude. Ano ɗo anndi addinan ko naati min ko jande naati. Ɓe mi wawatano. O, Aliou noddi goɗɗo mo luli on noddila nane ni no arande lan ɗo. Ah, ko ɗon no ɓay non ko mi won ɗo mi yanda to kam yaara. Joni acci an on ara, mi lotuɗo, mi lotike, mi nodditay, mi haalno. Joni yalla, yalla. Haɓɓe ko panolan ɗo. Mo noddilan ko panolan ɗo mi décroche. Oui, allo? Oui, grand. Ko tindinɗa ɗo, mi landike ɓe anndi ne woɓɓe sappinila haala ni nene ɓen ɗo. Ah, mi landike ma ka ko nde ardeɗa. Ah, ok. Tela sida ma ama ci ya hudi. Ya hudi ma ko le wa ya. Wa le. Sincèrement, je rêve vraiment de toi, quoi, en mariage. Lan faala ma jondude dow ga sunna e farilla, wona nene ɓiɓɓe am ɓe. Tu sais, ɗum ɗon si waɗi, haray l'avenir de nos enfants sera garanti. Baaba, jaaraama. On jaaraama de ne. Alaa toon. Alhamdulillah. Wayti. Alhamdulillah, nam. Awa. Ɓanndu ngon fooyaali. Ɗum no ɓutti hun. Awa, awa. Lamaran ko ɗo humpitaade mo. Ah, mi nannana mo jam. Haray a weltana ko foti wonaa seeɗa. Awa, awa. Ko ɗum ɓuri weltanaade. Moƴƴa noon. Awa. Ɓaa ko golluɗaa kon ɗo, baaba, hiɗa weltana ko foti wonaa seeɗa. Lamaraano depuis yehi toon, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi nanaali ella fuy. Ɓe naɓuɗaa mo ɓen kay ka mum, hino joytori mo won banndiraawo maɓɓe. A golli, yo Allah yoɓ e ko ɓuri moƴƴude. Ɓaa mi innaano, sinaano an, min naa de juwan on janngataano. Kono tawi min anndaa konto de. Ko hombo, honto sabu on iwrayno? Han o waawa fuɗɗaade école makko. A jaaraama buy. O anndi. Yo Allah ɓeydu barki. O anndi ɗo ne, na suɗugol ɗum. Kono ka hoore leydi ɗo, ka tawi ni ko wonɗen ɗo, o woni mawɓe amen. Ko onon fewjanta men, men jaɓa. Yawri feere ari no men wallindira, hara min kan lammari feere wallugol mo. Ko ma mi walla mo. Ɗo haray ko toriɗen Allah, ko Allah daɗin jannde makko nden yeeso yeeso. Allah yo paasu. Torki Allah fattike Allah. Yo Allah taw wara ko yahani ko. Ko fii ɗum naɓi mo wara ko ɗaɓɓu ɗum ɗon Allah jonna mo ɗum ɗon kadi. Jaaraama buy. Awa. A yaade ko to teli dow ɗo. Mi ndaara kon no woni. Awa, nan yiwooɓe ɗon. Te ɗon seeɗa de ka jaamiu. Mina yaade ɗo ko jaamiu men. Awa, awa. Awa, jaaraama buy na. Awa. Allah hokku baraaji. Awa, nene. Mito Jenba, kadi ko watti e ɗum, a wonani lan ɓurtinit. A nanndi e goɗɗo mo wowlata e ga haala ɓanti. Kadi min haalugol fayda mo mi wotondira ɗo. C'est un peu difficile pour moi, en fait. Et j'aimerais te poser une question. Tawi wonta hen. Et par hasard, est-ce que an, patti gitami no e ma, mi ronku anndude réellement ko honto yiɗi. En fait, on s'est déjà vu. Allez, mi dit, une fois dans le Ah, voilà, goonga ma. Je me rappelle. Mais en fait, ani non ko Allah watta ko. Mais bon, e waɗu ka hakkille ma min ɗum ɗon fof c'est facile. D'accord? Ko min ma kon ici, c'est chez toi. Il fait comme bon lui semble. Ko woni tout, je vais te conseiller une seule chose que je ne vais jamais accepter. Ko ya argo dans le cadre de tes études, inna tu vas profiter de ton 10 000. Hannde c'est vrai, a anndaa sa hannde, mais à un moment donné, mi na jooni a yaada, a yaada. D'accord? Mi ndaara e dimanche ɗo, miɗo duwa yaade week-end ka Buruure. Mais satande la yahoya, je vais voir avec ton talbi, ka emploi temps ma ka université. Mi ndaara, mi compara. Pour que tu viennes m'accompagner, mais woodi ka fof pewe comme ça. C'est aéré quoi, waawa Conakry a sare. Bon, mi faala noon. Yo Allah, yummo ɗo. Min ka, mi tuttuɗaa gollindiri e Diallo. Ah, kono an ka, si mi alaa ɗo a faalaama piigo fii ma piiwito sokmi. A yaha yaram jonde. Mais d'accord. Ay, menen Conakry ga no wuli de. C'est trop même. Ay, kiilante ami. Mi wata an hay si fii lamaraama ni. Ɗum a ɗuɗata arde ga so fii honɗum. Annde, hanki, hecci hanki tawi, immoɗan ngo no arno ko amen ɗum. Ɗum rognoɓe goo. Ɗum noon haade mi ara. Kono ɗon janngude fota ka? Ah, ɓe janngude na, kamɓe ɓe arde. Mo jannaɓe ko ɓe lanndi ton, après ɓe wawa. Aɗa alaa janngude? Min mi sukka jannde, mi sukka. Aliou Baba, mi inniima ya janngu. Oh, miɗo e mum tigi ko woni. Wakkilo jannga wo, ko ɓeydenoɗaa, ko waɗenoɗaa ko, ko ɓeydu ɓuri ɗum ɗon. Hara a innaali seeɗa. Janngu o école, ɗum no moƴƴi haa. Neeɓataa hara tawti lamaraana ka won ton. Awa ngari noon kon faalaa ɗon yeeso fii. Fii lamaraana, wona ɗon humpondirde? Ah, miɗo nana himon jam. Miɗen noddondira ɗo ko téléphone seeɗa seeɗa. Bon, min on noon mi wonaa e janngude ɓanaajo mi fenan o. Ko honɗum woni? Mi wayri janngude ko laati. Fof. fondo mi wonno ɗo ado bakko an arde. Ko yawno o itti ɗo tefere makko nde, ça va pas non quand même. Min ɗo ko mi ari to de haalangol on. Oti, annda si mi yahata min tawtindira Conakry ton. On ɗum Aliou Baba. Ɗum ɗo wonana si woɗɗi kala moƴƴana. Ndaare ɗo ko min tun won ɗo. Ko minen woowi yaadugol école, révision. Ɗum ɗon ko no woowi waddude ɗum ɗon fof. Kalas. Kono lamarana ka woni ɗon. Ko oti e Allah anndi. Kono o heɓiri ko wona. Si a inni a yahay ɗon o baki ɗon. Kono ɗum ɗon woniri. Baaba, an tigi ɗa anndi a waawataa yaade bakoɗaa mo ɗon. Ka won ɗon kanko tigi ɗo ƴommini hay o jooɗaaki kam. Jooni noon si woni on ɗiɗo ɗo, ko honno ɗum ɗon woni? Nante sa, nene, nene. Naam. Min hay sika ka taaɓe. Min, mi waala, mi ronkataa no min miijira fii. Aliou. Si mi yii mo yeeso am, ganndal ngal ɓurtay argol ka hoore am. Kono wonaa to wonɗaa janngude. Ko gaa wonɗaa janngude. Ko honno ɗon woniri? An a ɗum a waaway yaade ton. Wala e ley taaɓe o bandi Conakry ɗo. Nene, seedi. A anndaa gooto, a anndaa ƴewre, a anndaa kippore. Kay ɗo mari ton siɓɓe. Seedi Galan e Lamarana, ɗum ɓuttintaa lan. An e Lamarana on seedaama. Min mi yaha, aɗa anndi ko hadduɗon kon hino ɗon. Mi wakkiloto mi yaha, mi wona takko makko ton, haa nde o gayni université makko o, min arta. An hara janngaani? Min miɗo préféré accirgol ni, kanko o avancana. Kono saga tuma weeti, fini weeti, o ara mi yi'a mo gite an ɗe. Kono noon Aliou Ba, ɓaa ɗo yewtude mum ñoo ɗum ɗo. Jokka jannde ma nden an kay lanna. Ɓaa ko ɗum ɗon halduɗo. Yo janngo an gayna. Ah, ɗin ɗo ɗi. Ok, awa, awa. Jooni mi yahoyay ton kiikiiɗe, nani? Min noon kuranji ɗin ngarni mi faible. Télé o alaa yettude. Ah, ça. Awa, ara yan ka dépôt leɗɗe ɗo, a haalnay. Ah, ka dépôt leɗɗe ɗo. Lanndo tun ko wonete Monsieur Gari. Bannguya, sa ari haa Bannguya, ka ɓenata ɗon Dole Fuli. An naatir ɗon tun, si tawi ko Conakry, a naatir tun ka ñaamo ma ɗon. Ni Bannguya fof ko ɓen ɗon mari leɗɗe, hara vraiment a sooday ɗe a nimsataa. Kamɓe leɗɗe maɓɓe ɗe na o leɗɗe wuya wuya ɓe yahata ɓe ƴetta hara ko wuɗay ɗe. Ye kamɓe chevronje maɓɓe ɗe no timmi, si ko madrier kay, non, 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 no timmi quoi. Anndi ɓen ɓe hulay Allah. Aro tun, sa faala ko mi naɓante numéro maɓɓe noddu, sa faala sa lanndaaki la wattunde pon. Ɓen ko yimɓe hulayɓe Allah. Ɓe natta ɓe ngalaa e ɗin tuma. Awa. Ah, université. Oto. Na yimɓe, nde ko min. Mi yawa des restrictions, moi, mi wala, min, kono ɗum c'est un peu différent. Sinon, ça va? Ça va. Ah. Ina wiide yimɓe wurata e ɗon kono yimɓe. Tan ko mi faamata, mi nama université mi seri. Henno to men. Yimɓe ɓen arata ton. Ete mo kala hala fof ɓe min kankan si jiɗi woɓɓe ala non. En yaati potte. Kono, ça va? Kono ɗum wonko ɓe totti. Kono yo totti ɓe département ngala o, joni min bouche. Koye men suudu, donc, kono lelol. Ɓe naan ɗo goo maɓɓe. Eyi, anndi ñanden ka yalten ka école ton, ko oto bore ga yaani. O jiɗi wona ha passé. Bien sûr, fani ha tan ko 2000. Allez, comme le ko 4000. 4000. Donc, ce qui veut dire, mi jonnete 10000 aller-retour, 10000 ko ñaama, parce que jour o. Non, non. Ani kon ka kita, menen Conakry ɗo, wata wa ka men. O ko yeete ko 1000 francs ko hay fii ɗa kon ɗo ñiiri, si ɓe wannima ñiiri 5000 yonata. Enen noon ɗa anndi ka men ñiiri, sa waɗi 5000 ko a ñaama, ha nodda. Eh, les gars, mi jonnete 20 000. 10 000 pour ton transport aller-retour, 10 000 pour le manger. Parce que la plupart, la anndi on universitaire ɓe, so yeehi bimbi, on fuɗɗike cours ji ɗi 8 heures. Ko ɓurata ko 16 heures, 18 heures, d'accord? Tu peux pas tenir tout ce temps sans manger. Hay ɓilla nganndi yonata, mais pour un début, débrouille chaque fin du mois, mi jonnete les 600 000, d'accord? D'accord. Ok. Voilà. Non, kare na weltaade. Tango ni. Oh, ka gère ko. Ok, merci. Accu mi. Jooni. Ok. Kami ɗaɓɓoy ñaamete. Ani wuttude kadna ɗo, ko ɗum wuttude? Ko ɓurata lan kon, haray welde ko ɓurata lan kon, ko ɗum woni weldi tan. Tu parles pas de ça. Tu parles de quoi alors? Anndi, wona e ton. Min lan ɗo, min, je suis là sans femme, tu comprends? Est-ce que toi, tu n'arrives pas des fois à penser à certains trucs entre toi et moi? Jooni, ɓanna nden na ko waɗetee. Min naatu maɓɓe, min nani wowle yakkani. Ok. Min naatu. Ah. Ɗum ɗon fof na fuyno mi. Haray miɗo weltani on ko foti wona seeɗa baaba. Ko ko waɗɗon ɗo, wonaa mo kala jaɓata waɗde ɗum ɗo. Na fuyno ngel. Fii no waɗi noon, tawata haa onon on jaɓanii mo ɗum ɗo. Haray miɗo weltani on ko foti wona seeɗa. On jaaraama, yo Allah ɓeydu. Allah, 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 Allah totta ɗen barka. Allah naafude noon baaki. Allah, Allah. Ko danki ɗon kon ɗum ɗum ɗo. Kono min kadi, si tawno noon ko noon, on anndi lan no on seentano. Min ɓay ko noddi lan min, on noddi o. Ɗum tigi ngarɗina. To ko on anndi, on anndi tagaaɗo kan, ko inna kon banu Adama. Haray piiji goo no toon, ko ya wattan gila. Ko ɓuri moƴƴande e menen, ko wiya kon banu Adama. Banu Adama ko ya moƴƴe makko. Pullo wiya, yimɓe tato no toon, piiji tati no toon, kala annduɗo aduna ko ɗi watta. Arano, ko wiyoowo addu mi naɓorani. On ko neɗɗo toriiɗo ma, inni okkora. Naɓoranaa mo, yande darngal. Ɗimmo on ko wiyoowo jaɓiɗaa saliɗaa mi naɓorante. Ɗum ko arawoo wujja ma. On ɗon jaɓuɗaa saliɗaa o naɓorante. Yande laahara a tawoyen. Tammo on ko mo jeejata on fii nelaaɗo, fii Allah accu naɓoranaa lan. C'est-à-dire mo anniyantoɗaa okkora. On ɗon ko non mi waawata wonirde. Donc min, kala ko mi waɗi ɗo, ko hoore am mi waɗay. Donc, kono noon, mi weltike min. Ko menen ɓe weltaade. Mi weltike seeɗa kam, parce que o holli ɗo kadi, jiwo mum on ko jeyaaɗo, jiwo mum on miɗo ndaarira mo gite ɓernde. Ko goonga hiɗon ka fulawa toon, kono hiɗon sutori mo gite ɓernde ka saare ka. Min kadi kono mi anndiri noon mi hiwanay o. Yeru ko mi wa ko Allah noon reenata, kono min kadi mi hiwanay o. Kala ko mi wi Allah, mi wurtay, mi wurtay. Iwata kadi ko mi wi ɗum wowna. Jiwo on mo welirammi fii lillah.